ngajo on do wadi patron na la la kon mi halamma ha bay min bonnay fu iti kan la bonni goddum ga yo jetto ya yo yam oya honto wi yo yam fino giladi ko mi yal mo ya boni oya appela ko du wadi ko boni yatu min ko mi jetti be addibe do naam est ce qu'on fait bo wannon ko fulawa mi ittimo mi addi ka sare do on nati on mi jettimo mi nabi mi ambarkimo kanko andi so tippoto hetta pasidi mo nyama o do non ka sare do Allah hollindiri men hay ka ko sabu ko tiramba mais min ko mi wondata e goddo surtout gorko ko ha on tigi jetta finkani fewtina be ngani nako fi fala Allah fiji take goddo fiji take warta min ko min na ko wal me ay me mi landa ko goddo fiji take be landa ki ba hay e hala wandi ko min ga ko mi landa ki si da fala yo mi walle wiya si a fala ko no yo mi walle mi acca on onon do on ko hombo addi on ko der galle do yewte be tay wala wona be do addi on ko der galle do si tawi be do no fala wadde goddum wona yon accu be wada na galle mabbe so be wi o do mobu yalta o yaha ko wawdon ko werta gol on gandi ko finkare o yaltino alla dande so wari be do joni be mayi do jammo jere kombo onon do wonta ka der suudu do tawta mojjana yon ka der suudu mawdo ko yo moddi hina e bonni yo baba tigi tigi de bay non ko yo mojji o do mojjana en ka der galle do o bagage ma ma jettu ya jettu kontoni modi da wadi hola huda do joma galle be wiya yaltu yaha oya ta nene no heitan o dalle liije ne jenga on jara jabu bagage ma on yaha kenen na lato don ne jam jawa ayo okit yo angar ka Voilà. yang kenen tiang jettu bagage on jettu yalta donc bon hey goddo jabana ko dum ko goddo hebude ko ambo anda ko hombo ko den o do ko o mi addi ko gollana nan ka der suuduga o don kanko yo yam yo nanu hala duduka na hala ko o do mi addi ko gollana nan ka der suuduga wande Essirabe ina min nyirawo ngani na min ya won afo kitanu ko Essirabe kon wadi mi yetto hunde wotere ko moƴƴani on ko ko dum moƴƴani me menen do meden fu moko ba non ko wiyata ko do mi duddino kono ko do mi duddoto dum ko dugul yagal no acci mi dara si me bay pasi nene acci hakke ala acci Essirabe o wata wonde do o wata wonde do samba yo yinto e yam golle be samba wata hodo wata wonde nen golle do acci dum fi Allah o tele sali mi wada ta o wata wonde do Essirabe samba ko be wakkile do fi Allah wakkile do o do golle ko der ga ko o do golle der o do way golle dum o yaltay ko on way loppude oto ha on way hubbude conci ha o fusko way o do ko wata ala Essirabe acci fi Allah o nutati monsieur grave Ando non go huru la mi patron woni. tani ko no ari o ko mo do ko acci famo dire fi Allah o tanne bijo acci o na ko wala ko na dum yokku do nyew yokku ene ko msabu de ko hey asikila hawa da do wacce la ci famo tire no ono fuso ene ndi de kurdi ndani no fota yokkinga yokkunga Essirabe ya do yo konto monsieur DRAME yo ono ngati modo ka ko mi ngati modo ko inde fala ka wi cettalo nginde ko mo ga men ngori aske no la de gaz e tinda men ale fulka neton fulka al fedde min no de gaz ron awa ne bi hebude gollo o do kala wi do natande ro yonti tokku yalta be ko yalta est ce qu'on ko fait den so ko mi ngodo wolan dum wi ali o yaltata nene bienvenue do no ya andu do no nyanne to won yalla nyanne to won do de dum wakkilo tisa kala kala nyame de on wakkilo dum do armay ngam woni ga ko tena ta dum do mi yettike ma dum do mi yetto ma dum hande mi yetto ma jango mi yetto ma dum faddi jango an ka hanki si anana dum do donc prépare nyamede Be no sukkore mi lam feti. Je ne vais pas bouger ici mi hetal mbudandi. Mi nam sogolor. Jakani mbudandi mi hetali goy jaltega. Yo. Mi no ngado ton huru la no momo. Yo. iu ka ba ko mi ala ibe do de jonne la mbudandi. Chanu je ne vais pas partir. Donc o du wonto. Voilà, donnez-moi mon l'argent.
Min he ndaran do. E ala do ni le sa c'est de parler patron. Min sida feti mi feta mi ngala. mi ketta tambudi mi jonna ma an pay parce que hay mono yima andi hakkil ki ngala. Gasi mi tame ko. Wona non min ko to ma yewti. Min ya ar wona gollado. Est ce que fami? Si mi yoda ko no ko tan yewti. Na ko tan jetti boy mun ngari golli do ko boy be ali ngari golli. Doni ma le la sac. E yo. Ka. Ko nde mi modi. Andi kon yetti. Yetti bagage ma. Jonne lan tum budan ni. Ni ya jettu may. Jonne lan budan ni wa de budan ni akite bagage on. Non jonne lan budan ni. Ah misali mi watta ko to ma. Woyo yi. Ah. Hey, adna no yurmi. Adna no yurmi patron wallahi. Donnez-moi l'argent. Donnez-moi l'argent. Donnez. Hey. Wallahi awa. Hey. Awa en suivi pour le yolli gotal. Billahi. Mandas ne non ka faute de vous préparer. Bon Dieu, je suis foutu dans la vie. Eh ala. Konto mi yarta do non joni. Kono wallahi min kadi si mi fotti e patron si mi peñanta be ara ayne abbola bahi ko tan jetti kongo tor mundu yey golli kam mabbe don ko na kan ko handa jango beno yawi lan bay mi ala hakki jonti mi fotti mi walla be mi ala hakki mi fotti mi wonna bay mi ala hakki mi lo way ko mi ala hakki ko ngi mabbe ha yon e jonna i va me rembourser les l'argent voilà mi golli do duubi jenni ne abbo ki wata do nyande ko do mere meta mbudande mi je ne bouge pas ko mi yetto ma ko Mariam ayino mi yeti no mi inni min karamo ko an kanko tutaje makko den ko ndaha on non ko dum o yettata no o windirta konko o winduno don o jonni mi addi nder do meka kala luttata nder do ko furi goto luttata nder mi haalanno mabbe babe hakke fiyan min yo yon salu dim piiji onon kadi ko hondu ami mi hakkilani wallugo bi dam o hoy babe jippine haala mon kan hidon suti non arde no galle de woni mi jippina haala am honka ko hoore bomi goddo mi yawnato fekko wona so sortide din hoorande hebata confortable ma ha hey mi yeto ma hunde wotere min mi mettata bobi ndurejo fi pati an naw hande ko antum mi mari e nder aduna non fof simi daranaki ma ko hombo mi daranto who are the enough for? If I'm not enough for you, who are the enough for? Now you na mi pikin kawo ni biddo am ko mi mari mo mi darano hande simi daranaki ma hande jango Allah dandude do mi mayde do e jammo yere ko hombo daranto ma do sai ku mawdo bila ko kun sanfere won kun do kun woda ku nyapito mi manaki mo taho nyande mi immani mo do yo si Allah wala o tuggedoro watta o yaltira do o yaltira do motor bondu ko mi yeti ma do ko do fuddo to wol ko tina we be yatira ni wadi ni wadi mi atira ni hon panni mi do wuri mi do hida do mi daranto ma e ko seeda woni go be jonni la ko seeda ni be jonni la bismillah yoni arrahmanir rahim yara monen an jaram de marsude sera na lato jamtu be ngumayi ibe jam bappano ga o way be ala ga be yalti ne biko be yalti na ne ndo be yalti na on to be yalti on anda si bene wene mi ola ki non bene mi ola ala to njodo wona ko julle ka wona ko suudu ga no mi ala joda lam fala yidu gole mabbe do irizan kami ko ina tan Ano wadi? Ang huli nung gagara dyan na ano dyan na parada sa. Halo? On jaram papa? Jam tu? Ilo iti lang ar kasuka lang pala i.
donc koya aɓe wiye ko iwisande bappa miɗo faala yiɗi tigi papa miɗo andi koye miɗo mari ella moƴƴa kono si Allah acce taw yiiten taw mi hollan ha jango yandi torkemo keje awa joni ha joni layode mi yaroye aɓe muti ko laynawo wontogal ñamama bekkiti a mi hewti joni mi hewti nani awa on jaram wallahi ayi roɓe fo nani awa o ñanda ko wiya o arina o jidi Allah waɗi ɗum galle korija ariga dere wonɗo woni ɗo yittu nde ɓerde ma waɗa ko ka mi yaccimo ko ɗo asimi landi konto woni ko ɗo aɗa sila noddudemo a famali galle mission kon arde komi addiranimo kon ga a famali men laataki tuma o wolanelan fimum ko mi addirimo ko amma ala men famude galle hoti ko mom makko ɓen taw galle no wawi yawde nokkugo min kam mi anda galle no wawi de no wawi yaade so naɓa ka ɗum wona ɓete si ardi monde yara monde hay si mettalima yo yaw yaga ɗo ɗi hawrini goɗɗo ukkata ko hakkunde aden e ɓiɗɗo mum golle maɗen yal wala si a goɗɗo kawtiri ukkata ko hakkunde aden e ɓiɗɗo mum ɗum ɗo ko woni famin ko gongama ɗum ɗo soso ɓe wiyata filan kafuya ɗum ɗo ko filan kafuya galli a jalde gañoma andani wodir kam lan tawtuma a jalde gañoma addu anda a hana ukakol hakkunde fasno lan tawtuma nani a hersi hey you wondir kam kono a hersi hersi yolɗu hersi yolɗu kono a hersi ay ko mi wona tan ko ɓiɗɗo mo wonko faldiri njanɗude nde waɗi nden ko nde o konkuno ka bafa ɗode sina ɗum honno goɗɗo wata ɓurtuko hunduko mum ko ha ko ɓaaro o wiya Essirabe si moko ba hersi a itta hersa kanka gite yomi yeetuma haraka ka an tun o hattuno haray no fima no moƴƴi fi am no moƴƴi wondir kamilu mi ila landaki ko kawtire teɓɓe ha joni boni mi landaki ma alandotola woɓe landaki fa mi landi an mi landaki ma par ce que ko wiwɗa kon ɗo yankarmo koɗa hana ukakol hakkude an e ɓiɗɗo an mi wondir kami nafigi yagal lan tawtuma nani a riga est ce que yagal ngal ana ronduma lowame oɓe kawal ngal billahi mi ƴetti nafigi filankaɗama ne tunna ko ne mi anda ko ɗum nafigi yagal non ndi ka mara a karmo ko feya a nakolo ngeya sane mi hoyduno ɗum ɗo kono ma ko ngon hersi sa jombani ɓiɗɗo ma mone wari o tawi kanji ɗiɗi kan o tawi kan samore kan alfayaya on no kammo gambo no wawi darsade ɗin o hersi baben nam min kam mi woni ɗo hande kadi mi desidi Allah dandam goɗɗo tawa hiɗen discutude alhamdulillahi rabbil on andi kono si mi heeɓi ella feƴƴutuɗolam pandi ma mi nodda on sera yewten par ce que ko on mawɓe am on andi kono si iyo ɗon desidi wallugollam on wattana hilla ndaaro wallolam moƴƴa on ƴetti galle on addimo on addumo tumi ƴettirimo jikke e sabu mi wondi goreɓe am bus felilam fi honnum par ce que ɓe nani tumi jombi mi addi est ce que on faami ko hay wondi ɓen ka suudu nder ton ɓe tawa ɓe nder ton on ganda ko nuge probléme ji ko nuge yewtoreji mi waɗi ka kono min mi wiiɓe ɓaytulan andi ko on mbabe ganno gasa ko neeɓi be ko neeɓi on fewjantalan ko bonantalan few andi kono awa ko waɗɗon ɗo ko ɓaynami fenan on ɓay tun kanko kadi o heɓanali hakkille ɗen jikke ɗen fop tawi ko yo ɗuman no 100 million mi andu ka tigi tigi muñike mo ko laabi pos ella ala ɓa ko mi addirnomo kon Allah waɗi marsali famodiraka Allah waɗi warnini nduyade ndo yahi ɗo nagi o wawna wasi o artay o ala artude few
ɓaala waɗi kadi a muññitamo na probléme en tertike en foppo joni kono no wona woni rogo e be mi daɓɓa goɗɗo ko mo famodirɗa kadi sina on ɗon few wondemo oɗo ko bemma joom bamma oɗo ɗum noon ko few oɗon yarlita mo yayina ella kono ko be mi daɓɓane goɗɗo ko en famodiri baben hara ko ɓurtinoma ɓernde kadi baben so yi hay min mi absetti o ngaddi to mi ñerinali lawide bete si o ari ɓeyday ɓuttude moƴƴa o gandi kono noon min daari mi tawi ka tigi tigi min tigi si mi jooɗike ha kanko o bonni dilan e ɓeɓe mi yangudi ɗo hara mi andali ko mi waɗi non woniri est ce que on faami kono goɗɗo no ado sakkito o yahi oɗo yahina ella komi wi'i joni mi en fewjude woni mi ƴettata to mi adda wonno oɗo ardi noon en daare woni jiwo goo kadi fayni tawata ko ɓuttino ɓernde ma mi wondir kamin ko ɗum waɗanta si tawi komi woni baabe mayɗa hiɗilan waɗanan ko mi wiwma ko min noon mi yahi mi wondir kamin lultitantama fes oɗo delekke ko onon jeemo ka ko patron ngan jeede lekke patron ma de ko ndunga miɗo andi ko modi mo wona kelem awa gasi joni noon min ko addilan ɗo ko gollugo wona ko yomi yango mi uppa coñci patron ngan ɗi haaɗi laaɓa mi saƴƴita ɗi haaɗi laaɓa mi liila yora mi sowa mi naada ɗetton ɗum watto ɗon peeño ɗon ko terrasse daro ɗon ɗo wasi ko noon darnete kan ɗum ɗon moƴƴa patron ngan ko innilan koyemi uppamɓe mi naada na yomi uppu ɓorno ɗon de wona ɗum men haldi jiwo woko ceccu fay wono ɓowri komi golli kon bonnuɗon ko ɗum mi wowli illa ko yeeso ton on fusmin mi anda kori jam miss ko honno de pour layni tawɗon no fewani yo jokke ɗon mi uppi coñci patron andi haaɗi laabi pos ɓeɗo ɓe yeɓe rettide le kon ɓe wattike joni noon hiɓe addande dan dalil wondema kamɓe ɓe jomba ɗo annay min ni ɓe artu miɗo andi ko ɗo ɓe jomba kono min ko addilan ko golle wona yo mi gollu ha moƴƴa ɓe bonna ɗum ɗon min fottata e ɗum ɗo so mi uppi coñci patron andi ɓe duwaka ɗi ɓornade si illa noon ko patron an harana ɗo ɓe wawi ɓornade heeso ma ɗum ɗon haala ngalato ɓawo maɓɓe noon mi uppi mi wallini ɓe duwaka ɗettude coñci ɗin ɓe watto ko ɗum mi ayi mimi weltina on arewa ɗen fija jala welay koko feƴata ni o aduna ko ni ja yiɗede no weli yiɗanede no foti wallede no weli wallitede no foti wakilare jakano adda weltare woyondare kamo weddito e fewndare